to gondon enen gondirdon min calmini on min jetti on e kettogol mun haldirde no Cas-Cas bisimilla mon e jani men yanje to karalagal to ko mi kasal do e haldirde he ko Mamoudou Yaya Thiam ngartini khabruji men ko ni sifori hande resultaji baccalauréat do e Cas-Cas di jalti ene won men gajjo so Allah jabi e resultaji kebaadi di hasto kan wonde ene won resultaji di rewani di kam burno mojjude tigrigi ravi coronavirus o dañama hande kadi ko ma da dañede hen woni kentono yimbe no ka se jena yo chanki nyalo mo goto sababu ne rafi coronavirus woni bibe kar wonde buri don bari he ngana kimen njaata no kuj tafirdi wala kar kimen en wono kollani ko hen rafi en ngundi wata galkeri men njaaton to murtel ton ganda to hono mali to delegation chad woni ngam yewdo no be gollorto hande o saha men ja kadi ha jon ton to centre afrique e ton to madagascar so ala tabi ciftal baldi rebinu jaynde ci utata jaynde meden jon joni so ala tabi ngarni e faccido ngo en no mbiden ni e gardini khabruji men resultat di baccalauréat fuddum yaltude gil hanki e wertango Senegal do e Cas-Cas eno eno centre ON resultat mum jalti subaka hande eno wen non ko ni resultat di cifori dañbe be won ko wete d'office ko en d'office série S2 ben ko be nayo L2 ko sappo dañi L'1 ko njetato dañi d'office jon non hen série fo kadi ko mi ganda kadi men en mankira tobe kon kanyen ma mbatta dum woni wete be deuxième tour be ben S2 ko be njenayo L2 ko chapan den nayo e tato L'1 ko chapan tato e njejiru tawa kanyumen wande en wan ene mbat a deuxième tour ben non wato be kanyumen hande ki hiri pono jatu relevé yumen ngam jomu waw tig subade machi watat ni non so Allah jabi doye solil lele kanyumen aser ne kam artir nganda ha joni relevé yum juri o ande tig jomu machi ruji di watata ofis di bak holi wande dabe ngolortono didube kalato bangi enseignement technique hek non mbajde bangi enseignement général ONE woni en nganda kala badnodo bac jomum numéro téléphone nan ton en joka gilne dépose dossier mum numéro téléphone en woni hen hayso toy jom a téléphone kam wasata njidanum wala njati kum jogo téléphone on don nelde he message jom résultat no wada fof so tawi jom dañi d'office nelde message salmine wi aha ya do kor jam adani so tigi padodo dem tudjum ko salmine ko nganda ka jeho deuxième tour mo dañan kar wi a nganda de résultat ko ni sifori non office de bac be kolli wonde dum don ma jok so wala tabi kala do résultat ji e njalti ma jom men keb ha joni message SMS dum ko anje tente de mbade e der centre ji diene ha jom ko fiti e bangi baccalauréat so ko ko biye da xadim bukk nga ndax ñun ene wayno kanko burno cum ci rewbe o wadi hor mako debbo ha tig o waawi yaade wadan de seel mako debbo o en examen mum ton do jurbel to kanko de do bal kala mo ju kanko musti mako kala joon non kam holam sol jamu jango alkami jango sol tebi o nyaawete ton to sudu nyaawirdu du jurbel bisum makko non kam suyum ngana ko maître Assane Diomou Ndiaye ngam wona avocat makko no wasa bisum makko en fay kori makko en parce won en bi no haldre o dum ni en radio ji di tele ji kal hal makko ran kalar dum don haje tam bindam jag hakkilo oni wada ko bonni e makko kanko e ganda ko sel makko kala kono kam hollam so li dam kon o nyaawte kanko khadim bub e ganda hono sel makko debbo o en gangi jumma rafi coronavirus nyaloma hande o teskama kadi ko meda teskede gile rafi o nat leydi ndi fewde hande yime no ka se njena yo kawri ela jat nyaloma kor sababu ni rafi coronavirus o dum won ko yalti hande e njenjudi nganda hono ministre hono communiquer ministère de la santé mo yaltini hande o gile rafi o be nat leydi ndi fewde hande alad benru o kam burno hewde on sa tawa hen yime no ga asab kono hande non kadi buri no ka so etab yettima no ka se njena yo woni be ni dum don buri don so jia men ganna kay mo sankro tay joomen njahani hopital wala kay ha joni njatta ki no kucca firde saw joomen saka joomen teste ngande mbeto ko hen gonduno wala ala ko wono fokam o saha ardi wonbe o sa e bamul be en be kolli de kambe de ko arton ko o sa de wirne o en heewi no feso jiewa ma kay dumunaji e jawtudi di wala kay ko adi o do dumuno non communiquer hande o be kolli wonne ko ujunaji tato e chapan jidi njene ko kolkisa e ndar be
ben ko temet nayo e capanɗe jeenayi e jeetato ndeɗo tawa en gondi e RFI o ɗum fitte ko temedere kala ko sappo e jeegom fitte sappo e jeeɗiɗi tawa en gondi RFI o ɓe mbi noon ɓen temedde capanɗe jeenayi e jeetato hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ɓen kam andama ɗo ƴetti RFI o en mon foof ene anda holmo mo memodirno ha heeɓi RFI o heddiɓe fodde temedenayo e nogas jeeɗiɗi kayumen hay goto anda darde ɗum RFI o tawa tan ko erenno go eɓe gondi e RFI o wallama noon hande temedenayo e capan tato en nayyi kayumen kadi mbiyama celli certi RFI o ɗon capanɗe jeegoma tato kañumen o saaha mbiya ene Moussa no fewi no fewi no sankiɓe hande ɓe mi ko yimɓe nda nogas e jeenayo ɗum woni hande o saaha jencude to banggue communiqué ministére de la santé jaltuɗo hande o henna ha joni to banggue coronavirus o woppani o saaha hay goto ene woni to assemblée nationale de assemblée nationale mo ganduɗa kañum gonnoño jude coporéjo woni hono comptable assemblée o wiyete ko ceerno Diaw kanko de hollama kankone o sankima ñalawma hanke sababude rafi coronavirus o o wirnama hande toon to wuuro makko hono jahaw ɗum koye nder diwan mo Fatick ha joni habaru partie e coronavirus o caggal nde docteur Babacar Nia wino wonde de won kaɓirɗe ene itte hôpital uji laamu en jeeye hôpital uji ganduɗa gonde privé ɗi on saatu de ɗum dillanin tigui rigui ministére de la santé ministre hoorum ni heeɓino wiide waɗɗum ɗon maɓe porte mo plainte gam ooda dollilaji e ko haalno ko saabu ɗum ko tumde ganduɗa gollotoɓe e hôpital uji e laamu ɗi kanko noon Babacar mana ko Babacar Nia o haalno ɗum koye haalirde ETV e e radio caggal nde jodi e Mamoudou Ibrahima Kane e yewtere muɗum le jury di dimanche kanko noon ko hande ono donno alarba hande noddo sange 10h toon to wiyete section de recherche mo gendarmerie kono de e habri kaɓen kam o heɓani yaade o heɓani saabu kanko de o wi avocat ji makko yo jaaha toon ɓen kab gendarmerie wonde kanko wawa arde saabu goho o yalti ko e RFI ko ummi RFI ɓoyan no fewi te kadi omo jogui ha joni rendez-vous goɗɗo gam analyse goɗɗo ɗum noon o wawa yaade o saaha te kadi omo jogui ko wiyete certificat médical mbiɗomo yo jooɗo ken toon e balɗe nogas tawi o gollaki ɗum ɗon noon certificat médical on yoni wasdemo yaade noto yaade on ɗon convocation o wi kadi de so avocat makko jeehi kadi yo nam gendarmerie holko noddira saabu convocation mo heeɓi o henna noddago heeɓi ko e on kayita windaka hen dalilu ko saabi ko omo nodda toon to gendarmerie to avocat ji makko kañumen hande e pono yaa toon gendarmerie to gam kuccunidande ɓen namdo ɓen holkoɓe noddiri client mabɓe woni mo ganduɗa ko docteur Babacar Nia kañum woni hono médecin chef mo Suma assistance. Min mbi to Yana Mar kañum de yaltini communiqué caggal nde goto e rappeur mo ganduɗa jeeya ko Yana Mar biyeteɗo Kilifa tuma wondude kañum de ene waɗa hono trafic visa ji ene namno yimɓe kaliso ene fewna visa ji ene wi ɓen kañumen de koye goho mabɓe jeeya ko manager walla kay ha joni ko e groupe he jeeya ene woni noon kanko mo ganduɗa Kilifa de ene woni hande Yana Mar yaltini communiqué wi ene woni de haala kalde ka nawrani min mbi to Yana Mar nawri tan ko Kilifa biyeteɗo saabu wonde nde filmade nde henna ɗum ɗon hay mamɗo goɗɗo Yana Mar jeeyaka hen te kadi wona inde Yana Mar haala waɗa yimɓeɓen hoto miɓade ko Yana Mar o jeeya tan Yana Mar foof watta en gueɗe hayso tawi gueɗeɗe kadi o saaha cuwatlatade fala buddo losko waɗe ɓe mbi losko waɗe ande beete ene woodi walla ala kamɓe Yana Mar ɓe mbi o saahayimɓe yo jaggu wonde ko tumaɗo tan joni noon tumamuy o fala buddo enquête waɗe enquête ɗon kadim hollata wonde beete kanko mo ganduɗa ko Kilifa ko tuma ko ene laati walla ala o saaha noon kam ene procureur o henna ene wayno uddiri losko gam ƴewde kanko mo ganduɗa ko Kilifa ko tuma ko saabu wono vidéo ko yalti omo joddi e nder auto e waji goto eɓe kalde haale visa on en tottamo hono passeport uji wiyamo o ko passeport nam passeport oɗo daranam ɗiɗo visa ji tottima kalisa addi ha joni kadi hono passeport goɗɗo wimo oɗo ko gollotoɗo e nder galle amen so tawi min ɗannima ko o heddotoɓe sukaɓeɓe wallam kanko no kadi no dañiri passeport noon mbiya tan ko walla no dañiri ha joni visa mbiya tan koye étudiant ko janggoy caggal leydi o wi eyyi ɗum noon mami ƴewa tan no kaldum ɗum mi wiya wonde koye manager e groupe ai o jeeya walla ko nandi hen ɗum kanko woni e vidéo o kanko Kilifa ɗum woni kotuma on kanko nde o namdan nde henne walla kanko oɗo commence ko wi o sodanno ko auto o haalanno wona kay haala
visage wala passport kono kam video o kam kanyum ene wayno haburu kiyode kam kulli kanyum de hadata ko hal traffic visa sab ko tata ko passport uji jon non kanko kilifa o wolli wonde kanko de avocat mo kanyum kadi nan dari hen ngam ha jon labbinte mo hala bacar e der ka do hala so ala jabi ton jon jeben ko buri tan tudi e haburu men tagal leedi jeewen Moussa Samba Diallo tongane en ko burti tan tudde hande e khabru khabru leedi Mauritanie ciara Moussa bismillah ay no mbidani ko nonno gonde wadde kala esa ko yillaade nokku jaagorgal kal fina ngadda batte cellal do wono wadde kala esa so waktu sappo e jeedi yonti huccundire e jaynaam koobe hala ko faati e rafiko radire to yaate do leedi Mauritanie o liti nyalamu hando ko yewnda ko ujinaji didi ete medi jedid e chapadi jere e jere sitani wundi erfi korna diri ndoktu nyo kase naidi ko temetari e chapadi jedid seli hen ko temetari e chapadi nyo enayo mai hen ku yimbe nyo e waktu nyo kase naidi gadnod lady mutan muhammed wul abdul aziz mo kedi mun kadi kedi mun khaled avocat makko woni huji kintobe makko be jaltini kayit quality gonangal makko to to nokkur kasoto gonangal chatungal sabu kanko goto woni to nokkur kasoto kadi ko kidaado no feewi o yaata to nokkur to wala o yillata ko warata kadi choftal balli ha tentu nokkur to ala tele ala radio yimbe be mbata yaado do jillom kanko kad o yillata ko yimbe be ha tentu to nokkur to wona gonangal wala mbien gonangal be kolitik gonangal chatungal ne fi kadi ha tenti lamugo ko ko yebbi hakkeji ade ha tenti nokkuru wala men ko fedde wi'eten nation jini ko wayno kulal mo nyaltino hitanu nyaajidi e sappo e joyi woni kulal betengal wala men juppudi mandela mo nyaltino patte fof ko kolitik lamugo ko ko yebbi dum no fi kanko muhammed wala abdul aziz sala ko ki dada to nokkurto kam ka avocatji makko di nyaltino on kay gaddirido nokkurto biiten EFP woni wul mawlum kanko o joddim e gaddirido leydi mutan wul qazwani o holiti on fodinim ko faati e kaldigal ma fuddo ko boyata so Allahu lamdo jabi ha tinti eden ciftin kanko gaddirido leydi mutan e ballegal ha ciofte hanki o joddima wala men o yindiri e din dipteej ko faati dipteeji landaji lamuka so tawi ko faya ko woni mayitu deda yonter mo jodde e dipteeji jiyaritu nokkurto baraknato faandande ko yew de nokkuru braknande ha tedi bamtare nokkurnde Moussa Samba Diallo Radio Cas-Cas to e Nokshot ala jarama jarama cerno Moussa ha jonto bangé murté ko mu nganda hakkunde e ministère uji kambe be njodi mutrata hanki ngam yewude holno be mbatta mbaw tigirndinde balle be non be nganda be ngoni hande o saha jayaabe e der tubule kewdi baddi e der diwan mo gidi maha e diwan mo gorgol e de do balde e ciotu sawde balde ken tolno e tema der milimet pawdi tobi e di do nokkuji won nokkuji kewdi won nganda bonirabe hen jonnon be ndarni e ndarni gom ngana jaw holno be mbadirta ha joni balle be non ben don e din don diwnuji gorgol e gidi maha ha jonto Mauritan to ben corona virus o hollama o sa ken tolno e tema dilo ujjare e tema de jenay e nogas jenen kebi fesade e feso dan gam rafi corona virus o don ko tonga nyaloma altini hecci hanki didi e lewru ut tagal kerimen ha joni tonto mari sete ummi be ciad taw jiya ko ardi be ciad o sa ko adu sumu ken mbade kam be be ngari ton tay ko be nayo gam ha joni disndirde e ardi be mali o sa be jawben hande o sa kamen hol njubudi njogi sabu sifa gondo mali o sa o ko on sifa woni ciad gile kay kujita bandoro nyan sappo jetati ganda lewru ut rawani tonto majuto to ciar kamene kay ko lewru juin wen Idriss Déby kanyum warno ginen kamen de dum wonko e transition to leydi Centrafrique ton hande o saha ne jibino fesab wonde pelle kewde dariide ngam hujji ngam haaji yoltude haggeji bani adama mbide din haggeji de ene woni edi jabba tigrigi e ndari wertango Centrafrique saabi dum non ene woni ko gomuji di ene kewton gom fo kadi ene jogi kabirde en hutulo kadi doye dum non gomuji di kadi kewdi en kadi jidi kadi ko tel binde sum ngoji bari ton di dum saabi dadi bi leydi ndi hono sembik sel leydi ndi be dadi no kambe en ngam haaji wonde wadde fere kam be jittirde ndanga gedde kala be tambo dum e juude mabbe to Madagascar to ne kento no yimbe nogas way nogas go njaga tagal kanyu tuma kanyu men de jeyere ha joni e heblanobe to bangi koporeje to bangi mijoje wala ha joni
wallude no keblori yubuntunobe on don kude ta jinoode jipinde mo ganda ko president Andre Rajoelina to États-Unis Barack Obama tay ñam hande dañ du ciabane jom ko ngude o yino ko mawninde ha jol ñal mo jiminde en tay kay o may bis mo hen ke tono e temed nay kodo tay ben non fofde so ngari be mbada mo bu ndel may tan mangal ngam mo ninde jidum mako ciabane jom kanko Barack Obama kono ndaw hal dum hewbe de ninyu mbi saha ko nadu ko en wana saha ha joni feto wana saha mawninde kono kadi yo andu kadi ringindi yimbe kadi kala ko are en kadi kanko defi dum saabi tan ma o yari ciabane Barack Obama o hayti bismar ganda kento temene nedo hankadi wonti tan hakku makko mo ganda ko besgu makko tan e sila makko seeda be o subi ngam tawtore dum ton to galle makko to kanko Barack Obama gono chapande nay e nay bijo president leydi États-Unis so ala jabi jonjoni jeewen ko burtan tude e khaburu men ni choftal balli choftal balli hande utandiri handan ko to bangé assemblée générale ligue sénégalaise de foot professionnel bannodo hande assemblée fonodo ko ñene alet ne kono sababu Sankare Samba Sar konno do wal menado wonde horejo district football mo pigen te kadi horejo asciusan dum sabino dirtina hanu hande hande no wadi te kadi kandidaaji e ko goto wonno no mo ganda kany woni Mohamed Djibril Wade sabu won goddo no wonno kandidaa Babacar Ndiaye kon finalement on woppi Babacar Ndiaye o kanyum tan def se kanko tubado Mohamed Djibril kanko president ñaari tali non kanko gor wonno candidat wadde kay kanko lumti Sayer Jey Sek e ngardi ko ligue de football ligue jogi championnat o ligue 1 ligue 2 yigad hajoni coupe de la ligue en wotono be yene kon no gas ngene kam fof dey be on ciwi kanko mo ganda ko Mohamed Djibril Wade ngam o ardo hajoni e ligue o don non kanko suba won president ngana tatabi tagal ke Sayer Sek e tagal Louis Lamotte kany adi ardade ha joni ligue o subhanon kom dubi nay o soala ni dubi nay diene o mi tobbi nokas ngal hande be fof ngam ha joni hesrinde wala kadi pejude ha joni do linde football senegal e der leji ni e surtout kam championnat o equipe di din jogo dole coupe de la ligue jogo do sum ni en afrique e mbawo tigi ha joni danje ko mbawo wede en der petite afrique non heddi ko federation kañum ni so Allah jabi ñane jeddi di kañum ni wuto subo o sa don kam kanda tete kam nan don wala mo ganda kañum woni maître Augustin Senghor gonno do président o Sayer Sek Sayer Sek ni hande e der subungo e der sungu jen maître Augustin Senghor yetti mo no fiewi yettum te dungal yum wonde a golden football ko no fiewi sab wonde ligue o wonde istudade mon kadi do jettinda ligue o hande wade mi mbiyat ma ran ko Allah jarama a jaram wala kanko Sayer Sek e maître Senghor mabbe kuccu e non kadi kandidat goddo en wi on mo ganda kany woni hono Madi Touré président génération foot to bangé sipiro en wayno de hen ko mo jogi ko fete e bangé sipiro woni CNG be kolli wonde hankadi sipiro go wawa han uddude kon non en way wadde kon fala burde wad sa do sa e mi so wonti ko to bangé stade to bangé arena national on kam be mi en wayno so ne wad lamba wad kon non lambaka yebo be hor diw ujunnaaje joynado kadi arobe kadi fala burde do sa de jidi jomel ngam bada maskuji te kadi codo senara e sa fo kadi codo watta hen kadi ha jun kadi goddo dirti ne joom kadi naro fo kadi ene adda kadi carnet vaccination kala mo fesaaki wawata nadde ha joni e ar national e mi so wonti sadi ibn majid kadi en way wadde lamma ko ton e nato be horo ndiw ujunnaaje dido neddo doftata kadi sadi jike jahen non kadi jogade kadi ha joni kadi carte de vaccination dum don wadde lamma kasa dum so ala kombaaji di mbawata wadde non ko dum wonno ko burtan tudde e khabar man choftal balli jon joni jeewen jande ji min hande holko buri addude jande ji min hande kewdi hen ngarti koy fergitere auto wala ngarti ko e hono pelbundiral autoji didi ba bangal hanki e der departement mo podo tay wadi ko hakkunde tareji e njum torno gede e chantier
jaynde wi yimbe sappo nayo kawuri e lajal jida kay e gagnibe hewbe minister ji fete e bangi ya ngartabe kollide en wayno de no hunde yarini en firtere soforebe hen gordani wubilalum tawri e goddo e arum dum saabi di pelbondir pelnga kadi ha joni musi no fiewi lande les eco wi dum wadi ko wendo ko hanki hedde 6h du matin l'observateur wi en wayno de ko wendo ko wadi gonga kono kadi en wayno de kambe sanki be hewbe hende wonno be minikare be hewbe hen kanyum en de jiya ko e wuro woto wuro anyam goli dum ko der departement matam te kadi en wayno ko en dam gotam kadi ha joni won don gotan ganda ko tadbe be en wiyete ko mamadou jeni ko de o wi wonde en wayno sofore be hen goto en wayno ko biba mako en wayno ko wi sofore be hen ko stay sofor ko dal noki on saato no hande o sa kam fu ngundam tam fu kadi be jettima kadi do be pano ko non ko ni Allah hodiri o wi non kam doyngol kam ene hen sofore be hen goto dani dum non l'observateur wi hande o war kanko horo ko mamor jeni l'observateur wi lamu ngu fala budda hande jogo njubbudi ya ngarta o sab ya ngarta o hande tampini ni fiyoy be tampi hankadi limde maybe nyan forni wi accident ga dum do ga dum fala budda hankal lamu ngu darna peje nganda habaji ido accident ji e der labi di jeni sole wi accident ji de kewi wi wande umar janvier fay juillet mo ngonen o ne yitano ken tonno e ujunere e temedde jeetati e chapan tati e jeegom accident wadi e nder wertango Senegal jaynde non wi en wayno de kewdi hen kadi en wayno wadi kadi ha joni pitali kettidi hen kono e nder sole haaju mon kadi El Hadj Malick Nia kanko ardi compagnie circulation commissaire national mo Dakar o wi de gendarmerie e ko teski ko en e ko wadi ganda constat e mbi accident di en de e nder accident ji baddi di kewdi hen sabi dumen ko motoji di ko ay wonu fo kam jani le soleil wi hande o de ministre du fete bangi ya ngata bangi labi mansour fay fala bud hande o saha o jetta kule kesse jetta pedde ngam habade ha joni accident ji di jewe pedde ngana barodi ngam usudigri wala ni habade dum ha laba cher modle ni hore mum e der tweet mo wadi yaltin liberation en kanko re o noldi dwaaw fede bisu ngi ganda ko yarabe o donim kadi ganda gani be ne de Allah selintumen rokat dum en jam njalta e hopitaluji di e taw kadi ene kisi ena celli to bangi dawru gol jena ko rjen wi wonde de modle ni hande o sa elle de kanko o dartini la nag lundidi sabu dum urmu na kadi en goni e halde en goni ha joni e nyingde en goni kadi ha joni e wadde pejgu men fewde e sumgoji faade di kanko modle ni o yi makko be en APR e wondi mum yobe ngussu halaka mon fof en nokku mum wiide min ko min candidat dum candidat o yid mon ko burdum burdum hande ko mon fof gollo sukabe dañe dubi sapo jerbe en nañe carte d'identité be mbaawo windade e doggidi dum burtidde mon photo bangum darade wiide ko min candidat ga ko min candidat to dum ko ndar jande le quotidien dum yalti le quotidien ha joni kadi wi lundi be kambe de be mbi wande to bangi bindiragol gol yo hoy bina seeda e mi ko ben ngoni e be ganda be ngoni hono natobe joni e ngar doggi di tayo du sabbo jerbe yo be koybi nani be mbiya tan jom so ni cardante yo addu so ala yo addu extrait naissance a Dakar mu jibinande wadde hen wala ni so tay certificat résident tan bolo en way windare jo winde jom non wasa kadi ha jom wetan wonde idi fof yo ngar jom so adde car juddu tan wala certificat residence hen goton en fof yonde e wid lundi be ngam jom wawa tigi windare sabu wasa won idi fof o wasa ko extrait certificat residence kala ngadara on be mbi gortan en wawa yonde jom windo e doggi dum ko lundi be kallu en da jande le quotidien walfa quotidien kanyum ne arti ko feuti e on bangi wi hande o saha de lundi be sababu de refi coronavirus o hewbe hen ndanyani yaade en nokkuji di dadan yaade jilluji wadde tourneji ngam ha joni hirjinde yimbe gumen do bindori e der doggidi ha tendi e sukabe ganda ko joni timminta dubi sapo jeetati wawde windade e doggi sumgoji di kono kambe re wasde biyaade de en hadani ben kala kon be kala ton koy internet jande wi internet no kam won hewbe kanyum de hande o sa hay huune ala ko gandi hen so be kale internet won tan nanobe kon hewbe kadi nanata ko be kali ko
non ko dum wonno ko buri tentude e khabaruji men hande dum kadi buri jani men cidden ko wonno gardini khabaruji di enne jencudi baccalauréat centre mo Cas-Cas yalti hande ene wayno résultat ji di en ciftini di joni kar so Allah jabi so tay wonne khabaruji men tinal e jam gondare e page commerciale o kasi inshallah rabbi men power so Allah jabi resultat ji den sab wasata be kedno ki subako o en on sahatu on wonnobe e golle kewon ko tawnon non hankadi jomen deci hankadi men gar so Allah jabi resultat ji den centre Cas-Cas men power dum inshallah rabbi so tawi kay abe communiquer e page commerciale o en gasi dum non sitindata wonde série S2 ko nayo nanyo L2 ko sappo L'1 ko njetal digal men ganda ko wottobe be en en kali al suko mo ganda kany woni khadim bukany de jaggano sabu wonde ha joni yidde wadde baccalauréat wadan de serum de bon non dum kankono o jaggano kanko ri hollam ko jangso alkimis o en o nyaawete tonto jurbel rafi coronavirus yettimo to mere yettade e Senegal nyaloma hande o yimbe nogas e njenayo kollama kawri ela dial sababu rafi o nyaloma hande o ko bumno heddo ko ko nogas woni hande kam yettimo nogas njenay tagal kerimen en ketimo sama jallo en ji gadi ha ton to Mali Centre Afrique Madagascar ciotal balli e rubin jaande ji udde jaande de tagono kabirde ko mi kasal de halirde he Mamoudou Yahya Thiam Allah jaramu jarama ketugol so Allah jabi boyta ngaren e khabru men tintinali e jam gondado garen de ne galle he